assalamu alaikum wa rahmatullah. On calminama, on juurama, on ñagama duwaw, on ñagama yafuya, on neldama duwaw, on jafama to banggue men. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal pelle men WhatsApp hafdade men jogori haɗoyde. On ñaganama Allah moƴƴere, on ñagama nde ñagontoɗonen Allah moƴƴere. Yo Allah waɗanen moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof. sikki alano heɗonen to kaɓirɗe to Saydou Abouba to banggue hello YouTube mbaɗa toon golle pattallame kala dendagal jeeto batteɗe e weltare ɓiɓɓe fulɓe. sa naati YouTube a waɗi weltare TV ma taw toon jewtude keɗorɗa no hanniri ni. Yo Allah yommo moƴƴere. sikki ala so oɗo saaha heedi haqqillaji men ene keeda ko mbiyeten jolngol miijoji walla mbiyen toɓɓere nganuma moni kala ko timo e miijo muɗum. jolngol men miijoji hande ko ni sifori suka gorko goto ko ɗanniyanke o ɗanni koto mbiyeten Afrique central en cuɓima wasde haalde to jeeyaɗo e wuuro ngo e leydi ndi. nden o ɗannima Afrique central machallah Allah udditimo ha ko ɗon wawi haalde ha ɗi kaw makko ari tawimo toon o yeehi o udditani ɗum bitik partam labo o waɗani ɗum hen marchandise ha heewi machallah million ngaji kewɗi o waɗi hen. toon noon ene jogui ko wiyete établissement ko bitik foof ene jogui inde mum ne jogui adresse muɗum. bitik makko mawɗo mo woni o adresse mum o ko on o waɗirani ɗi kaw makko denɗi ko o. sikki ala on ne woni hen duuɓi ne jaaha ene daña hunde saaha yana saaha daña ha waɗi saaha goto on ne wayno yani ha membi leydi muuɗi kalis mo hokkuno ɗum fof ha laaɓi. ɓe mbaɗi inventaire ɓe o tawi on ko janɗo joom ɓurtogu no feewi o wone hankadi ni miijade hol feere nde o jogori wadde e nder yolde he baadiraɗo o uddi bitik o kihiɗe tan jamma tan jeygue ruppiti bitik he. so tawi ko baadiraɗo sumi bitik o en ganda, so tawi ko kuura sumi bitik o en ganda, e so tawi ko Allah tan waɗiri noon haajande muɗum en ganda. bitik o sumi ha wonti ndondi yimɓe gari gaddi ndiyam pour ñippude donki ha woni ha bitik o hawi yimɓeɓe jeygue en heewi no fewi. bitik o sumi ha wonti ndondi ha bitik o laaɓi hay leɗɗe ɗe cumi. dendiraɗo ɗi kawiraɗo ɓe pini subaka ɓe kucciti bitik he. on ko ɗon tan hocci bagage muɗum wayniɓe so ɓenni ko yeeso en ganda, so rutti ko caggal en ganda, kanum ko wayniɓe tan yiiti. e kanko joom bitik o fewniti bitik o ha fewi, o pentiri ɗum ha fewi, o ƴeewi suka goɗɗo o waɗi ɗum hen o sarsi bitik o ha wi ñocc. saaha e saaha foof tan wooda garɗo wiya ene rewa gonnoɗo ɗo no kalis kewɗo kettoɗe haalaka no moƴƴi. saaha e saaha foof wooda garɗo tan wiyamo an de min mboɗa rewa kaari kalis taw heewani wiyaɓe a min de ko mbaɗa ɗo tan patron noon bitik mum nan to sifonoɓe bitik patron o yoɓa. ha waɗi saaha goto noon patron mawɗo gaddowo marchandise ko heewi nani nder wuuro he on ari tawi ɗon suko addi facture ne waɗi million ngaji ne heewi no fewi sanne. o wi suka gonnoɗo ɗo o mboɗero ɗum ñamade ha sabba naggam o. kanko suka mbaɗaɗo e bitik o wi min de ala ko gonmi hen komi mbaɗaɗo ɗo tan. joom bitik noon mboɗo wawi sifanade ma to woni somi sifanima sa yeehi toon jiiya ɗum kalda e muɗum. o sifani on yeehi tawi toon patron mawɗo o wi ɗum an noon bitik ma gonɗo to o mboɗa rewa ɗum million ngaji ha sabba naggam o. on noon ƴeewi ɗin ɗon million ngaji hayde udditani suka o bitik nde million ngaji ne wawi taw potani noon ni. ƴeewi noon so wi yo yoɓ ndeɗon ñamade ene wawi kanum hoore muɗum farñade e jobdi wimo waɗande ko woni ñamlunoɗa ko kaari yeehi bolol muɗum ha ndeɗon ñamade mi ala toon mi ala gamum saabu ne min mbaɗata inventaire nde o haalnani nde o yahata nde o haalnani ñamande nde oɗo haalaka woni on joom kalis o wi kanum ñamli ko bitik o ñamlani neɗɗo gonnoɗo e bitik o. ɗum noon ɓaade ko kanko jeeyi bitik o
kanum ñamlanno tan ko bitik na addanno bitik marchandise bitik ene yoɓa joni noon addi marchandise bitik sumi on anda ene yiilo so tawi o addani ɗum on wala halam ala e makko haaju so tawi o addani on noon ene nangte makko kanko wi o wawa addunoyde on kadi o yoɓata ñamande nde saabu ñamande nde ko on o ñamluno bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo haala ka woni noon mbate joom ñamande o no waɗiri ni o ñamluno mbate ko wi o ñamli ko bitik ko o ñamlani neɗɗo ko mbate ɗum ne wawi wonde walla wawa wonde mbate bitik ene ñamle walla ko neɗɗo ñamlete ɗo ko namdal faade muɗum e kanko oɗo patron mawɗo o ɓaade ko oɗo wonno e bitik he o ñaami kalis o mbate so tawi neɗɗo are makko wi ene rewa on ɗon ñamande ɓaade koye bitik makko wonno mbate omo foti yobde walla o fotani yobde ɗum so tawi ene jaade ko onon jaaboto mbate oɗo suka no waɗiri ni o ñaami kalis tan ha laaƴi bitik sumi tan fawaki hen balɗe o hocci bagage makko o yeehi mbate ko wiyanno o yani ko mbate ko janɗo walla ala ko dendiɗo kalis o tan nayo yaadi hen ene jaade ko onon jaaboto so tawi wonko weñe haala he wona ɗum wonno sago men so tawi wonko feewi e haala he koto Allah to Allah ko pewɗo pewnowo yo hollu en laawol peewal o rewna en noon o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗaccana kinjako noon on jarama yo Allah won ballo yo jaam Allah jogomi jogo on jogo dendagal bandiraɓe julɓe fof